weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukade Afrique takkusana yoni to Wourossogui Matama Kanela Boyinaji Ɓogge Babade Magama sare Ceerno Baba Joka ko waktu yoni ha to Jatiya Kame radio tata Cheikh Oumar Foutiyou Tall ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal jillu hoorejo leydi Sénégal nder falde Kaolack taw kadi ko jillu balɗe ɗiɗi taw udditoyi toon yogaya boli ɗiwo ŋarɗini toon to leydi Mauritanie ɓuuri teskede ɗon ko jillu hoorejo leydi France ɗo hennayi mayirɗe lewru mars so tawi gueno haaji toon to leydi Mali wuuro witengo Bougouni ko station goto yana toon ha yimɓe jeeyo gaña hen ɗiɗo ene goni hakkude wurɓe kame e mayɓe toon to leydi Gambie ñalawma hanki o Gambie mawdini manditare leydi muɗum ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba toon to Guinée Bissau ko seppoji juɓɓina toon ñalawma hanki o caggal nde sédia o yaltini cimto ɗum kene wona sappo e jeenayo neɗɗo ɗannata koye leyɗele sédia o toon to Guinée Conakry ko seppoji puɗɗiɗi toon oɗo hen ñalawma hande caggal hofgo juuɗe wonande jangguinoɓe kame syndicat ji mumen kabruji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeenayi colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetate ɓatake tintino ko fate fedde heblo sukaɓe Afrique toon to Guinée Équatoriale toon to Guinée Équatoriale aɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe fulɓe wonɓe toon kala nde mbawata nottade fedde heblo sukaɓe Afrique fedde heblo sukaɓe Afrique Guinée Équatoriale ne fiiɓi joɗade ñande nogas e nayya e nduɗo hen lewru ndu gonɗen e kala jiɗɗo tawtorede waɗata ko ngel ɗo hen noddirguel mbatta ko 00 240 mbaɗa 222 mbaɗa 222 617 321 kawrata koye biteɗo Youssoufa Tall Kamardi fedde heblo sukaɓe Afrique toon to Guinée Équatoriale walla mbaɗa 00 240 mbaɗa 222 631 362 kawrata koye Ousmane kala nodduɗo ɗeɗo hen tongode ɗiɗi maɓe kala ɗum holto jonde nde jogori wadde so tawi kadi en yiiɗi jokkade fedde heblo sukaɓe Afrique gansa gamaɓe kala ɗum e holno wawirta wadde ha wawa jokkade maɓɓe kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ma en kaale hoorejo leydi Sénégal e jilluma ko balɗe ɗiɗi ñalawma hande e ñalawma janggo ñalawma hande o omo tijja toon to Kaolack tene kadi wo jaɓɓama toon jaɓɓugal paayo dingal no feewi hakkude Kaolack kame Fatick wonande kay laabi ngarduɗe waɗi toon ɗi ko ɗiɗo hen laabi o yiiɗi uddide oɗo ñalawma hande mbere ene newna yangara e nder leydi Sénégal ha joni koyon fannu keddorɗen ma o yaa ha toon to Porkhane gam juuroyade galleji diine gonɗi toon ɗi ma o yaa ha toon to Nioro kam e weeli ngara hakkude Nioro e weeli ngara toonne kadi ko ngarɗinde toon boli taw kadi ko yaa ngara ha fayanma kadi Kera Ayiba ene wondi kadi e nokku biyeteɗo Kera Wali nokku biyeteɗo Kera Wali Ndiaye ha fayanma toon to Foundiougne ñalawma janggo omo tijja toon gam fawde toon hayrema ko adinde ko fate banggue wadde toon ko wiyete POM woni lawola kanko hoorejo leydi Sénégal o holliri hen beelama makko no feewi caggal kay duuɓi ɗiɗi nde o hunino wonande kay mo wat lawol Fatick kam e toon to Nioro kala beele kay ene newna yangara wonande remoɓe e nder falde nde kala ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale lawol raneru yoɓima pittali jeegom ɗum no waɗi ko jamma hecci hanki o caggal nde yimɓe jeegom gonno e werla goto mo hinde pikkopa taw kadi koye lawol raneru kanko noon nde holliri jayde witende RFM o yinno tarade kanko dogno werla ko mbabbane wonno e lawol
nden noon wattarima ban baba hawre kay camion goto ne iwi raneru ko ɗon tigi ɓe mbokkodiri nde werla o yani nde hay goto e mabɓe wurani hen hollirama noon ɗiɗo hen laabi ene jooɓo pittali yimɓe yonɓe no fewi ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Sinthiou Malema ene tawe nder falde Tambacounda wuroni toon ne wiye Sare Ousmana e tonne kadi ko Tana Musɗo waɗi toon caggal noon oɗo hen suka gorko wiyete ko Korka Bari o yarata koye duuɓi nogas e joyya caggal noon hakkillo ne ngakki no fewi caggal noon nde o yeehi kay walla mbiyen caggal tan nde rafi o irte makko ko ɗon tigui ɓe nanguimo ɓe guddimo ya suudu caggal noon sanga 21 heures ko nden tigui o yalte nduɗon suudu nde o yalti nde noon o yalti comme jogui laaɓi nden noon warragani ba makko biteɗo Ibrahima Bari jarowo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi o dañi yiwde ɗum laaɓe ɗiɗi laaɓe keeci kame reedu caggal mum o yaɓani joom suudu makko kanko biteɗo Korka Bari joom suudu makko mo dañji ɓiɓɓe ɗiɗo ko ɗon tigui o yiwi ɗum laaɓe ɗiɗi caggal noon o yaɓani yumakko biteɗo Aissata Korka ko ɗon tigui o fi ɗum laaɓe Buhala ɓen tato kala oɗo saaha ne tawi cuuɗi cafredi gonɗi toon to Tambacounda e hollirama noon oɗo saaha mo gonɗeɗa ɓe goni Moussalla ɓurtuɗo no fewi e kamɓe ɓeɗo hen tato ko ɗon tigui kanko hoore makko o jaggui laaɓi ki o fi hoore makko e reedu o yalti galle omo luuka omo doga o jaggoya ko wuuro witego Sare Gullela Sare Gullela ko tan o jaggoya oɗo saaha noon omo tawi juuɗe dadiɓe kamo woni ndenka kame safara e nokku biteɗo Djine Kore ha joni toon to leydi Sénégal keddoroɗen ma en jaa ha toon to Madina Gounassa e toon to Madina Gounassa taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo caggal noon teskede Madina Dakamo Madina Gounassa e diyen tan ko balɗe nogas mankuɗe seeɗa man ketto hen musidɗo men Amadou Sambalo holko yewtidi e ɓeɗo hen tenoɓe leɗɗe diwan Pakan wondude e diwan Pacana eɗen gandi hitande kala so tawa ka fandima ko ɗiɗo diwanuji ko guure mumen jaltata potta gam tende leɗɗe ɗe ganduɗa ko ɗen kutorotte e nder Dakar ceerno men kalif men ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba e yoga e seeɗa ɓe takkiɓe Dakar ceerno e ñalawma hande o ɓe dawi dawol timmugol matɗigol ɗiɗo diwanuji ɗiɗi kala e guure mumen yimɓe mumen jaltugol timmugol machallah ɓe tena leɗɗe ɗe soɓe teni leɗɗe ɗe ɓe jowata ɗum koye dow lawol ngol so yiha timmi sarse oto ɓe nodda gasseren ɓe neldeɓe camion ɓe mbaɗa hen leɗɗe ɗe ha timma ɓe nawa ɗum toon to Dakar mo Médina Gounass kono kadi peccodirdɗum ɗum e dakaji seeɗa ɓe takkiɓe kono kadi sahaji won camion mo ganduɗa on addete koto wuuro men ga Médina Gounass ɗo galle ceerno ɗo taw ga en e wuuro ga mankata leɗɗe to Dakar to haalaka e ñalawma hande o kamɓe kala eɓe gonde weltare mawde e ceerno saseɓe oɗo sasi kala hitande ko kamɓe toppito ɗum ko ni ɓe gorta ha Dakar o sako eɗen gandi oɗo saaha mo kalten noon Dakar heddi tan ko balɗe nogas e ɗi tan so Allahu lamdo jaaɓi ɗo e nden kala yontere ɓe dawat ɓe ten leɗɗe ɓe gadda de Dakar o joɗere taw heewi tepteɓe leɗɗe taw mankata ha Dakar o sako ko musidɗo man Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma Amadou Sambalo Madina Gounass eɗen mbiya yo Allah hawridini hen e jaam e cellal e kisala sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie ma en kaale jayde Jeune Afrique ɓe kolliri wonande jillu hoorejo leydi France biteɗo Emmanuel Macron ene tijja toon to leydi Mauritanie ɗum noon jogori wadde koye mayirde lewru mars eno wiiri jayde witende Jeune Afrique siftinde noon lamɓe leydi France mbayri leydi Mauritanie ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi e taw kadi ngan sanga wonno hoorejo leydi France ko biyeteɗo ɓe taw ngan sanga wonnoɗo hoorejo leydi France ko biyeteɗo Jacques Chirac oɗo saaha mo gonɗe noon Emmanuel Macron holliri so tawi ari e nder leydi Mauritanie woni lamorgo ngo noksoɗe hoore mum ma dañ koye wuuro ngo o yeehi e nder leydi ndi e wuuro ngo noon haalaka kono ne haqqillaji ne ɓuuri jaggude ya taw wona to wiyete ya taw wona to wiyete Attar sabune Teska kamɓe iwoɓe toon to dongre Europe so ɓe gari e nder leydi Mauritanie ɓe ɓuuri wawde yaade ko nokku biteɗo Attara ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde Mauritanie witende Ami ɓe kolliri wonande hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie biteɗo Yahya Ould Hadameyni jaɓɓima bismima ñalawma hanki o délégation giwɗo toon to leydi Sénégal taw kadi ko sete timmuɗo iwde hoorejo leydi Sénégal ne ɗowi on sete noon oɗo hen biyete ne ɗowi oɗon sete noon biyete oɗon ɗowi oɗon sete Ousmane Tanor
Omar Dieng Ousmane Tanor Dieng kame heddiɓe ɓattiɓe hoorejo leydi Sénégal kamɓe noon woni mujiba jillu mabɓe toon ko yettinoyde duwaw caggal noon jaltugol aduna ɓurɗo ɓattade hoorejo jagorɗe leydi Mauritanie ene teska noon oɗo saaha mo gonɗen hendu latti urndu kay ene wifa hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal eɗen mbiya tan yo yaaru yeeso ha joni tonto leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaale Zouayrata e tonne kadi lawol Zouayrata tonne lawol Zouayrata e nokku biteɗo Federica e tonne kadi ko suka goto fittandu mum yoɓa toon e caggal noon teskede kala saaha ɓe dogga toon ko wiyete forot woni guyka e caggal nde ɓe guittata yoggay marchandise uji toon to Algérie ɓe nanno ɗum e nder leydi Mauritanie e gansaga noon so tawi duuñe ɓe jiiɓe ɓe dogga ɓe cuuɗo e caggal noon wone werla makko werla o noon ne jolni marchandise ha heewi ko ɗon tigui nde ɓen kolliri yo daro o sali darade ɓe noon ndewe makko ɓe dañi dogde kiloji jonɗi no fewi no jayni nde wiiri ken fotta wonde capanɗe 4 kilo e caggal muɗum noon waɗi pello dirala musgal no fewi ha ganduɗa werla o e yani kanko suka ko ɗon tigui o rutti e joomi ko ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayde wiitede tawari ɓe kolliri e catal bitegal Iran Mauritanie hanki jipima e booli toon to Nouakchott e taw kadi koye leegal bitegal Darnema e kamɓe ɗon ɓe jipima e booli gam hollirde mette mabɓe oɗo saaha mo gonɗen e guura leydi ndi ne seeri ha ɓurti kala ko joguiɗa yonatama hay seeɗa no wade kala saaha ɓen dadiɓe kam dokkani ɓe hay fartaŋe seeɗa ko ɗon tigui jaltini cagmen dañi fiide ɓe piile musɗe no fewi waɗi hen noon gañiɓe no fewi ha hollirama wonande joom suudu Birama e hoore mum dañi gañade hen ko wona ɗum ko noon waɗi jagle kewɗe no fewi e yimɓe hewɓe jaggama hen ne teska tan e nder leydi Mauritanie ha tente e Nouakchott e kala jeeyaɓe e nder catal biyetegal Iran Mauritanie nde jippe booli kala e ko puule piile musɗe kewi wonde e mumen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale dawriyanke biyeteɗo Ahmed Wuldu Yahyi kanko noon wo holliri walla mbiyen Ahmad Wuldu Yahyi kanko noon wo holliri oɗo saaha mo gonɗen yidde makko ko hoorejo leydi Mauritanie yo ƴamto manda mum tataɓijo e caggal noon teskadema oɗo saaha mo gonɗen hoorejo leydi Mauritanie woni tigui koye golle payodinde e nder leydi ndi kanko noon o yaltini kayitol makko mo ƴeewa ciifande e ɓiɓɓe Mauritanie kene fotta wonde ciifande ujunnaje nogas beele kay hoorejo leydi ndi wawa yurnitade tugnorgal leydi ndi beele wawa ƴamtude manda mum tataɓijo e hitande ujunnaje 219 sen giwi toon to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali ma en kaal e wuuro wiyetego Bougouni tonne kadi jamma hanki o sanga 20 heures ko sayseɓe jani e station goto biteɗo Sia Kani ko ɗon tigui ɓe jani ganduɗa koɓe ɗiɗo kamɓenen ɓe gaari koɓe jogui keɓirɗe celluɗe ko fate banggue fetelaji e nde ɓe jetti noon ɓe toɓɓe wonɓe ɗon ɓe ɓe kefti ɗon kene foto wonde million ngaji 2 e koppareje franc CFA e caggal noon ɓe dañi fellude toon haaɓe gañi hen yimɓe joyo hen ɗiɗo ene goni hakkude wurɓe mayɓe ɓe noon ɓendinama toon to Bamako e heddiɓe ne tawe cuuɗi cafriɗi gondi toon to Bougouni e caggal noon ɓesgo Bougouni naɓe ne mbaɗi erango fade laamu leydi Bamako kala e nde wallataɓe e nden ka e kisal caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen hay so tawi woni posteji dadiɓe nan toon kono kam ala ko gasi haydara caggal noon hollirdeɓe wonande kay postoji gonɗiɗon ndi goni toon tan ko so tawi a rewi ɗon aɗa jogui ko wayno marchandise ɓe puyma ɓe mbima e addu 100 walla ujunere walla 200 ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen ma en kaale nokku biteɗo Togoro ene tawe e nder nokku biteɗo Kocciya kañ ene tawe e nder falde sosoɓe toon noon ko maire wuuro ngo maire wuuro Tokoro ne wiye Hamidou Sankare ko kañum tigui daha jamma heccanke kono hawɗo saaha mo gonɗen hay goto anda ɗo nawa ko worɓe joguitiɓe ko ɓen tigui nayimo ɗon oɗo saaha mo gonɗen noon aɓe kolliri nden kay kisal ene ngakki ha ɓurti hay so tawi woni hoorejo jagorɗe leydi ndi yontere ɓenne nde waɗi no jillu mum toon to falde mofti kono kam ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri nder falde sosoɓe kala jaam suwa taw dañede con toon ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale fedde witende Gatcha ko fedde ɓurde ɓattade laamu Bamako ene wonde fedde wonde witende MSA taw kadi ko fedde ɓurde ɓattade Azawada
aljawad woni robelena kamɓe noon ɓe pelɓodiri toon e bandiji jamma heccanke o ha ganduɗa haare nde waɗi yimɓe sappo mayɓe hen ɓen sappo mayɓe hen noon ko yimɓe agali taw kadi ko gardiɗo ansar dina taw kadi ko gardiɗo pelle ceɓɓitiɗo ɓurɗo ɓattade alkayda gonɗo toon e nder leydi ndi caggal nde ɓen gaari ne gone werlaji jeegom ɓe dañi tigui fellodirde mumen ha ganduɗa ɓe duppi werlaji men jeegom ɓe mbaɗi hen yimɓe sappo kamɓene ɓe kolliri e wonde hakkude gacca e MSA kamɓene ɓe mbaranama kono ɓe kollirani holno foti ɓe mbarana aɓe mbaɗi erago noon faade laamu leydi Mali nde wattata haqqille mum e to ɓe kettito oɗo saaha mo gonnen e kala saaha bandiji ne jina yande e mabɓe ha joni keddoɗen koye ndeɗon fiyande wonde e nokku biteɗo fiyande wonde e nokku biteɗo Djidji ene tawe e nder falde ene tawe e nder falde Tamarsta to noon ko hakkude kerol hakkude mabɓe leydi Algérie tonne kadi ko pooɗe ndure waɗi toon ha ganduɗa jihadiyanke goto wara toon goɗɗo noon rondi juuɗe mum faye mabɓe ko ɗon tigui ɓe jaggi ɗum ne tawe juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonen taw holli ɗum ko jayde leydi Mali witende Mali Actu leydi Mali woɗɗani Algérie koto Algérie paaɗen oɗo saaha mo gonɗen caggal lewru septembre hitande mandeɗo hen nde kam e lewru octobre caggal noon contrôle dartinoma e nder leydi ndi kala ɗeɗo balɗe tati noon contrôle ɓamti toon ganduɗa yahoɓe golle mumen e gollotoɓe wonɓe booli kala so tawi kay woni dadiɓe ho toppitiɓe ko fate banggue hoɓɓe taw kadi ko wiide jeeyaɓe catal bitengal PMA kamɓe noon kala moɓe nangui ɓe nawat ɗum kadi ɓe guddoya ɗuma oɗo saaha yidde mabɓe ko ustude hoɓɓe wonɓe e nder leydi mabɓe e caggal noon holludeɓe wonande kay hoɓɓe ɓaleɓe wonɓe e nder leydi ndi aɓe teski kala nde ɓe keewe leydi ndi on saaha rafiji kewɗi ne keewa e nder leydi mabɓe e catal darningal haqqe innamade ngal leydi Algérie taw kadi ko ADDH kamɓene ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi oɗo saaha mo gonɗen wonande kay laamu Bouteflika ko woni e darade darde tinde gam yidde ittude ɓeɗo hoɓɓe e nder leydi ndi sen giwi toon to leydi Algérie koto leydi Gambie paaɗen Gambie mawnini manditare mum ñalawma hanke o caggal kay oɗo hen biteɗo Yahya Jammeh iwde ɗum e laamu leydi Gambie haalaɗi ma en ketto hen musidɗo meɗen e kodde nene Abouba. jarama Seydi Sarr ko noon tigui Gambie juurima duuɓi 53 gam jeytade hoore muɗum ɗum ɗon noon en ari tan caggal nde hoorejo leydi ndi président Adama Barrow fawa e dow jappere laamu ngu hanki noon ɓe mbaɗi koto wiyete Makatine Square kanum e galle laamorgo waɗɗani hay métere goto caggal noon nde o yalti ene wayno tan de yimɓeɓe foof mbawi kadi foɓɓandemo o wawi tournude e nder baye o to foof no fotiri kadi koniyankoɓe ɓe fof mbaɗi seppo nde wiyete yeeso makko o ene wonde kadi e duuɗe jangguirde gonɗe ɗo e nder leydi ndi pop no fotiri caggal ɗum noon kadi hoorejo men woni ɗo hoorejo leydi ndi biteɗo Sa Daouda Kairaba Diawara kanum ne ari tawtorama tan woni e oɗon indépendance mo leydi Gambie hayso woni ko fodde hojomaji 40 o waɗi ɗon tan to wiyete baye o wawi ruttitade galle makko gam ngakkede cellal nde tawno ɓe mbi ko duuɓi ɗi kewi fodde duuɓi 94 kono président Adama Barrow haari fannuji kewɗi ko fate banggue jangde e coopération leydi Gambie e leydi Sine e leyɗele goɗɗe e mahondirde kadi wonde gotum kadi e Gambia kadi fawde ɗum kadi e ko wiyete potal woni démocratie ko e wi kadi laamu makko ngu waɗi ko hitande wotere hay ko wiyete télé privé ko fuɗɗima heɓade ɗo henne e yoga kadi e cattirde goɗɗe wi foof tan tumni koye wiyete démocratie keso mo ganduɗa kadi Gambia ene fawi mum e maade kadi Gambia keso ɗum noon omo eri ɓesgu leydi Gambie fof nde wawata jonnodirde juuɗe jiide yumma jiida baba mbawa nawrude e leydi ndi yeeso mbiyen tan on indépendance hanki mo leydi men Gambie khalifaɓe hewɓe joɗaniɓe leyɗele muɗumen tawtorama kono kadi kanko hoorejo leydi ndi o weltima no fewi o ñaganima ɓesgu leydi Gambie fof nde wonata e jaam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema yadude kodde nena Abouba ɗo e ba kodde nene Abouba Banjul waɗɗani Casamance ko ɗon ndeweten payen to Guinée Bissau capital Guinée Bissau hanki seppoji juɓɓinama toon ha yetti yeeso joɗorde CEDEAO e kamɓe noon mujiba seppo mabɓe ko hollirde mette mabɓe tigui rigui caggal noon nde CEDEAO yaltini kaytanum kene fota wonde 19 neɗɗo taw kadi ko ɓurɓe ɓattade laamiɗo leydi ndi ene jeeya hen kadi ɓiyi ko kanko laamiɗo leydi ndi
ɗannota ko e leyɗele CEDEAO kadi jaltinta koppareji men mbaɗay boñuji taw kadi koye boñuji CEDEAO kamɓenen ɓe kolliri en mette mabɓe no fewi saabi tigui ko oɗo hen saction wonande kadi ɓe ɗannota ko tene koppareji mabɓe jahata e CEDEAO ko caggal noon jaam e kisal yinnode addede e nder hakkude mabɓe wonande dawrugol ngol ne herƴi ha ɓurti taw kadi ko cifande jaam ponnoɗe sifede toon to Conakry caggal noon nde laamu leydi ndi toftaki ɗeɗon kuule kamɓe noon ɓeɗo witeɓe CEDEAO ɓe dokkinoɓe happu so tawi woni ɓe ɗoftaki ɗeɗon kuule ha happu o yonti kamɓene kene fota wonde ɗen saliɓe sifde ɗen cifande ɓe ɗannota ko e leyɗele CEDEAO tene kadi bersata ngaluji mumen e boñuji CEDEAO hanki noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi caggal nde ɓe jippe boli ɓe mbaɗi seppoji mabɓe gulli diawa waɗani gañiɓe waɗani mayɓe waɗani haydara kono kamɓe kolliri mette mabɓe sen giwi to Guinée Bissau waɗani Guinée Conakry ñalawma hande o caggal altine ɓennuɗo hen yogay syndicat ji kolliri no goni koye hofgo juuɗe jangde ala e nder leydi ndi jangde towde kamɓene syndicat ji natani hofgo juuɗe oɗon ñalawma hande caggal noon dañi sukaɓe jippiɓe legal bitegal bambito kame mattoto ene wonde legal gongal bitegal tuyo e ɗeɗo leeɗe kala sukaɓe éleva ɓe jippima gam duppude ponoje hollirde mette mumena caggal noon yogay jeereji e nder Conakry udditani ha tente bitikaji gonɗi e boli kala sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen koto leydi Togo caggal lebbi jeegom herƴude ko fate banggue dawrugol hakkude lundiɓe kame laamu ngu ko ñalawma hande o ɓe joddi jonde mabɓe adide taw kadi ɗowata ndeɗon jonde ko hoorejo leydi Ghana biteɗo Nana Akufo-Addo kanko tigui woni dogowo koyɗe jaam kanko e Alpha Condé kono ɗo saaha ko kanko tan doggata hen koyɗe jaam beele jaam ne arta hakkude laamu ngu kame lundiɓe ɓe wonande yimɓe jeeɗiɗo cuɓama e lundiɓe yimɓe jeeɗiɗo cuɓama e laamu ngu kamɓe kala ɓe jooɗoɓe kuufa tabal ɓe kalda yogay toɓɓe kono kamɓe lundiɓe ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen so wona kay toɓɓere hitande 1990 artire kamɓene ɓe mbawata yadude kala kene haale toon siftinde on nde forma yasimɓe jinnaɗo mum yalti aduna hitande 2005 ndenne kadi waɗi pooɗe ndure ha ganduɗa gardinoɗo leydi Burkina Faso biteɗo Blaise Compaoré ko kañum doganno hen koyɗe jaam kono ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen kala koyɗe jaam bawɗe dogede so tawi kay kuulal hitande 1992 artiraka ɓe mbawata nandirede caggal kay mandaji ɗi dottaka sen giwi toon to leydi Togo koto Gabo paɗen jamma hanki o e nder leyɗe Libreville yogay leyɗe mbaali koye niɓɓere caggal noon teskede wonande oɗo saaha mo gonen e CG galle ndelama kuɓɓama kami galle jarteɗo kala ndiyam ne ngakki tene kadi kuɓɓam ne ngakki caggal noon duuɓi nogas taw kadi huufi ɗeɗon golle ko ardiɓe leydi France kamɓe ɓiɓɓe leydi ndi noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe natti yidde kay kala ko fate banggue golle leydi ndi ɓiɓɓe France naɓe ne gardo ɗum ko ɗum saabi oɗo saaha mo gonɗen yimɓe hewɓe ne ngakka courant ene ngakka jaram ha tenti yogay leeɗe ngala diƴƴe jarateɗe sen giwi to leydi Gabo paɗen ko toon to Égypte ñalawma hande o kene wona koliyankoɓe tatto taw kadi koɓe leydi Égypte naɓe mbasi pittali mumen toon to Sénay siftinde noon kene wona balɗe jeenayyi oɗo ñalawma hande Al Fattah Al Sisi laamiɗo leydi ndi neldi toon koniyankoɓe yonɓe no fewi toon to Sénay gam habde ɓeɗo jeeyaɓe fedde witede Dayesa ɓe dañino warde toon yimɓe hewɓe no fewi ñalawma hanki o walla mbiyen jamma hanki o waɗi pelɓodiral hakkude jeeyaɓe e ɓeɗe ɗo fedde witede Dayes woni l'organisation état islamique hakkude mum e koniyankoɓe ɓe Sénaya waɗi pellodiral ha ganduɗa koniyankoɓe tatto mbasi hen pittali mumen oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o haali Abouba kabroji mena jolam jaberi ma en jaa ha toon to Iran Irak Syrie kame Allemagne e ha toon to États-Unis d'Amérique Haali Abouba bisimilla maɗa jam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe Seydi Sarr ceerno Abdoulaye kabaruji men jolam jaberi pudorten ko to leydi Iran koniyankoɓe faaɓuɓe leydi Iran ɓe ɓamti e ñalawma altine hande o ɓe ɓamti jiilawuji mabɓe caggal kayde laana mabɓe laana ndi wawa yanno tigui e nder leydi he kan laana noon ene jolluno capanɗe jeegom fittandu ko laamu ngu noon holliri laana ka ko yanka e nder diwan goto kewɗo kaaje ɓe kolliri kadi capanɗe jeegom neɗɗo wonnoɓe hen foof mbasi hen pittale mumen e ñalawma hanki o noon ɓe donkino wadde jiilawuji mabɓe caggal kayde toɓoji e keneli kewɗi tawete on diwan e ñalawma hande o noon ɓe ɓamti jiilawuji mabɓe
koto leydi Irak paaɗen leydi e nder leydi Irak noon e diwan biyeteɗo Kirkuk ko fedde ɓe état islamique en fedde ɓe état islamique mbaɗi toon janngu men taw janngu maɓɓe ɓe mbaɗi koye ɓeɗo pelle joguitiɓe wiyeteɓe les milices taw kadi ko pelle joguitiɓe ɓattiɓe laamu leydi Irak ɓe mbaraniɓe 12 sagata 12 milice wasi hen fittade mum fadde milice aji 10 kadi e oɗo saaha koko waɗa ko wiyete porté disparu koko ronka yitede melew kamɓe noon ɓe état islamique en ɓe ɓorino ko comci taw ko comci police ji leydi Irak ɓe nandite police ji kay beele eɓe mbawa wadde janngo mabɓe hano hannirta ni koto leydi Syrie paaɗen e nder leydi Syrie noon ɓen koniyankoɓe leydi Syrie ɓe Bachar al-Assad ɓe cifodiri sifande e ɓeɗo pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɓe leñol kurde en tawa kadi ɓe hinde YPG nden cifande noon ko beele kay eɓe mbawa rendinde doole mabɓe ɓe mbawa haftade koninkoɓe leydi Turque tawteɓe e nder leydi Syrie koto leydi Allemagne paaɗen nder leydi Allemagne Angela Merkel ko chanceliére leydi Allemagne e ñalawma hande o noon o suɓima neɗɗo tawa ko suka debbo woni o sukkima debbo goto joom duuɓi 55 yon cukko makko woni cukko makko tigui caggal on debbo noon ene wiye Annegret Kramp-Karrenbauer ko on suuɓi noon e oɗo saaha yo won cukko makko on debbo noon koko mawɗo diwan goto tawa ko diwan biyeteɗo Saare ko député kadi e landaka kanko noon ko debbo gandaɗo no fewi ɓattiɗo oɗo biyeteɗo Angela Merkel kadi kamɓe ndindi miijo on noon e nder on diwan mo laami diwan Saare o heewi wiyede que la Merkel de Saare e ñalawma hande onon mawo suuɓi tigui mawo wontu ko wiyete cukku mawo wontu ko wiyete ko waɗaɗo kuuɓal landaka woni secrétaire général landa Angela Merkel wiyete ko CDI caggal noon nde biteɗo Pété Tombeur mo duuɓi 43 caggal nde waɗi démissionné noon ko taskademo o wona celluɗo e oɗo saaha koto dowlaji denduɗi Amérique paaɗen dowlaji denduɗi Amérique mbiyene ñalawma hanki o cukalel gotel ngel duuɓi jeegom e biyetengel Kodi Genen noon le juge mo état biyeteɗo Baltimore ñaawi tigui e ñalawma hanki o ngel cukalel yo rokke 32 millions piccal jeetati woni 32,8 millions taw ko haalis dollar on haalis mo rokka noon ko wiyete kay dommage et intérêt caggal noon ngel cukalel nde wasno nene muɗum e saaha mo pellodiral hakkude police ji ɓe on diwan Baltimore mbanno tigui e galle goto tawa e nder on galle pellodiral walla garmi garaɓe mbadduno e ɓeɗo wiyeteɓe afro américain e ngal pellodiral noon ngel cukalel ngel wasino hen nene maggel kadi ngel fellanoma ngel gañi e yitere ngel gañi e wala bo caggal ɗum noon mbiyen ɗum noon waɗi joni ma won duuɓi ɗiɗi e feccere e ñalawma hanki o noon e nder cuuɗi ñawiɗumo Baltimore ko ɗon tigui juge taw kadi ko juge gana ɓurɗo andede ɓurɗo dowlude ñaawi tigui yo rokke 2 millions yo rokke 32,8 millions taw ko haalis dollar ɗum noon koko wiyete dommage et intérêt cukalel gorel ngel noon omo joguino bandi ko debbo goto ngel on noon tawno ko walde nde on e hoore mum heeɓi ko wiyete 4 millions woni million ngaji 4 dollar tawa kadi ko dommage et intérêt e oɗo Ghali Abouba konngol meɗen mbayni goɗo hen ñalawma hande e mbasitoɗen bandiraɓe ɓe tigui ko yoɓe ɓattito fedde heblo sukkade Afrique alana hay goto ko ɓiɓɓe fulɓe kala ndendi caggal noon teskaden eɗen jogui robiñaji 4 e bamoji diƴƴe labɗe eɗen jangga ɗemgal français seɗen kalane weeli eɗen jangga ɗemgal arabe so eɗen kalane weeli eɗen jangga ɗemgal anglais so eɗen kalane weeli kono en donki naftorade en donki yarde ɗam ɗon ndiyam aɗam helɗi aɗam jalbi aɗam yooɗi kono en donki gollorade ɗum noon alay saago duttoɗen e fedde heblo sukkade Afrique keblen ɓesguji men bittanen ɓe bitta ɓe mbawa ko caɗele ɗe teskiɗen e koye men kamɓene ɓe mbawa dañjede ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke joolam jaɓeri ko Ghali Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba to Madina Gounas ko Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettukima laki jaam yo jaam Allah hiranena